أشرق النور المبين وأتى الهادي الأمين هلل الكون ابتهاجا وازدهى حق ودين. أشرق النور المبين وأتى الهادي الأمين هلل الكون الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى: وافترض الله على جميع العباد الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. قال ابن القيم: معنى الطاغوت ما تجاوز به العبد حده من معبود أو متبوع أو مطاع. والطواغيت كثيرون ورؤوسهم 5: إبليس لعنة الله عليه، ومن عبد وهو راض، ومن دعا الناس إلى عبادة نفسه، ومن ادعى شيئا من الغيب، ومن حكم بغير ما أنزل الله. deriraɓe julɓe hannde en ngari ha ragare deftere nde jangannoɗen ha darseje meɗen calinde nde ɗo wiye usulu thalatha. ha darsere salinde jamu deftere wolwanino allah cenɗo neldi annabo en be kalimawol gotol. kalimawol man gollo kanjum wiyete annabo en man to ɓe ngari ha ummatoje maɓɓe koɓe mbiyata ummatoje man kam ndewe allah ta kawtane jawmirawo ko ɗume dayte rewgo ko wiyete ɗahut. o waddi aya jawmirawo subhanahu wa taala mbiyan ga: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu ttaghut. haqiqa min neli her kala ummatore fu nulaɗo man o to wari her yimɓe maako ko wiyata yimɓe maako ndewe allah luncite rewgo ko wiyete ɗaghut. jawmu deftere ɓawo wolwani haala mas'ala man o timmini o wiyata aɗo: waftarada allahu ala jamii l'ibad. allah cenɗo o farliɗiɗi dow kala jeyaɓe pat, dow kala ɓiɓɓe adama en jeyaɓe maako fuu alkufra bittaghut, hufranago ko wiyete ɗagut man, wal imana billah, e nuɗɗingo allah. ni kam lattago ɓi adama o nuɗɗina allah neli nulaɓe, wala ko waddi nulaɓe man ɗo sey ewno yimɓe ha lawol tawhid. kanjum man tan heyata ɓi adama ɓawo o nuɗɗini bo sey o hufrano kala ko rewete ga e jawmirawo subhanahu wa taala kam pat. o wondata ɓe majum, o barriɗino her majum, o hufrano ɗum. kanjum wiyete tawhidi ma ko timmidi. to o hufranake ɗagut ko rewete ga e allah man bo woni wajibi dow ma ko nuɗɗina jawmirawo subhanahu wa taala, o woɗitinana jawmirawo dewal, e kanjum wiyete la ilaha illallah. bako jawmu deftere tammi waddugo ha ragare deftere majum. foti ɓi adama waɗa ƴamol nde jamu deftere wolwani en haala wajibi dow jeyaɓe allah ɓe nuɗɗina allah eɓe kufrano ko wiyete ɗagut. e ɗume wiyete ɗagut? ha wanginana en ko woni mana ɗagut man ɗo o waddi konngol imam ibnul qayyim rahimahullahu taala. amma hidde ko en konngol imam ibnul qayyim boɗɗum paamen kalimawol ɗagut man ha to asli magol wurti. kalimawol man ngol hoƴama ha asli fi'lu ha lugha arabiya. to awi taga ha arabiya ko nufaɓe majum kanjum wiyete ɓeetago, ƴattago kerol. ba jawmirawo subhanahu wa taala oɗo wolwala yimɓe annabi nuhu alayhi salatu wassalam nde allah muuyi halkanɓe ɓe ilam tufalo ɗo. allah cenɗo wi: wa inna lamma taga alma'u hamalnakum fil jariya. allah cenɗo siftinoran ummatore annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam dede ko salino man ɗo. allah wi wakkati nde ɗiyam kan jamman ɗam ƴatti kerol majum. ɗaga man ha ɗo ko nufaɓe majum ƴattago kerol ndiyam man. nane ma wodi fodde jawmirawo subhanahu wa taala waɗani no ndiyam man taɗam saalo
e to ɗam salake keerol ngol jawmirawo waɗi man bo ragare majum ndiyam man ɗam yaran ɗam ɓukkoya ɓiɓɓe adama en ha halakuye ha ɗo man allah nde waɗi wolwala ndiyam man ɗam ƴettake keerol majam man ɗo allah o woliri ɗum be fiilu taga wa inna lamma taga l ma aya man ka famnan en kalimawol ɗangud man ɗo ha lunga kam ngol hoƴama ha ƴettago keerol to hunde salake keerol ɓe mbiyan ɗum ɗanga nder majum allah cenɗo wi ha nder deftere ma ko teddude oɗo wolwana annabi moussa alayhi salatu wassalam o wiyatamo idhab ila fir'auna innahu taga dillu ha fir'auna ngam fir'auna o ƴettake keerol ngol fir'auna ƴetti man ɗo kanjum o wi ana rabbukum al a'la min wiyete jawmirawo mon ɓurdanɗo towgo ha ɗo man woodi keerol ngol allah waɗani fir'auna man o rewa allah tawa hawtana allah ko ɗume fir'auna o ƴatti keerol man kanjum allah worini ɗum ha aya ɗo ɓe fiilu taga ɗum famnanen ase kalimawol ɗangud man ngol hoƴama min al fil taga ɓeetago e nder majum ba ha luga arabiya masdar magol ɗo wiye attugiyan ɗugiyan ɓi adama to ƴettake keerol o toñake ɓiɓɓe adama en o wonniti ha dow lesdi ɗo e mbiyan wane ɗo kanko man oɗon mari ko wiyete ɗugiyan ƴattago keerol o toñake jeyaɓe allah kalimawol man ko pameten dammuɗum magol ha lunga arabiya gam ɗangud man ngol hoƴama ha fiilu taga ɗanga man bo ko nufa be majum ƴettago keerol kala ko ɓi adama salini ɗum keerol majum man gam bat ɓe mbiyan ɗum ɗanga amma ha modiɓɓe sharia ko nufa be kalimawol ɗangud woɗɓe nder modiɓɓe dammitini haala man ɓe mbi aɗɗangud kam kullu ma ubida min dunillah kala ko rewa gayi allah kam pat wiyete ɗangud nassan nder ton ɓi adama nassan nder ton walojo nassan nder ton leggal nassan nder majum hayre ginnawol kala hunde nde ɓi adama o firlitani dewal wala gaɗanteɗo ngal sey jawmirawo subhanahu wa taala o waɗani ngal tana allah kam pat ɗum wiyete ɗangud lawru nassan nder ton ɗangud wiyete lawru e nder majum ko wiyete wasan kanjum man pat ɗum nassan nder ɗangud ɗo modiɓɓe ɓe dammitini ko wiyete ɗangud ko nufa ha ayaji allah cenɗo wi walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu taghut ɗangud man ɓe mbi dammuɗum man gam kala ko rewa gayi allah gam pat wiyete ɗangud amma jawmu deftere o waddi konngol imam ibnul qayyim rahimahullahu taala o wi qala ibnul qayyim imam ibnul qayyim o wi mana taghut ko wiyete mana ɗangud ɗo to ɓi adama waɗi ƴamol ko nufa be ɗangud ha ayaje molwannen ɗo o wi ma tajawaza bihi l abdu haddahu ko maccuɗo ƴettori be muɗum keerol mum nane ma maccuɗo allah gam woodi keerol ngol allah waɗanimo ta o ƴetto allah wi ha nder deftere ma ko teddude fa tilka hududullahi fala ta'taduha ɗo ɗum keeri allah allah waɗi keeri ɗo kam gaɗamaji yimɓe keeda gaɗamaji na ƴetto caalo kam to maccuɗo ƴettake keerol allah o dilli gaɗa keerol man o sekkiti alhormaji allah kanjum wiyete ɗangu ƴettago o wi foti ƴettago man ɗo laato min mabud ha hunde rewetede na deweteɗo kam allah no amma maccuɓe allah woɗɓe kam dewal gaɗantegal allah goo ɓe pirlitanagal ɓe gaɗanagal tana allah ɓe ndewa hunde wonde to firlitani dewal man tana allah ɗo ha hunde rewetede man wiyete hunde man nde wiyete ɗangud hunde rewande gayi allah man kayre woni ɗangud e kadi bo ƴawmat mu malla bo tokkaɗo noon foti yimɓe ndewaymo amma o wadda hunde o ferna oɗon rewatana allah ɓiɓɓe adama en tokkomo dow baɗili noon dow fewre kanko man bo wiyete ɗangud ibnul qayyim wi aw mutaa malla bo ɗowanteɗo goɗɗo man malla ma yimɓe ndewamo malla bo yimɓe tokkomo bi gayri dalil malla bo yimɓe ɗowanomo ngam ɗowanteɗo kam allah be annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɗo dammuɗum ko imam ibnul qayyim o wanginani en ko nufa be mana ɗangud amma hidde ko caloɗen ha babal man jawmu deftere nde waddi o qala ibnul qayyim ɗo boɗɗum bolwanen ɗum moy wiyete ibnul qayyim yimɓe ɗon nana ɓe mbiya ibnul qayyim malla bo ha yawga defte ɓe mbiya ibnu qayyim il jawsiya en ɗon nana yaake feere modibbojo caloɗen nanen ibnu taymiya ko nandi e man
boɗɗum modiɓɓe ɓeɗo hidde ko caloɗen inde maɓɓe gam anden ɗum ɓe wiyete kamɓe. Ibnul Qayyim haɗo derraɓe na ɗum inde maako, Ibnul Qayyim gam na ɗum inde maako gongare gam modiɓɓe tarjama ɓe mbi inde maako Muhammad ibnu Abi Bakr ibnu Ayyub ibnu Sa'd ad-Dimashqi, ɗo wiyete inde maako gongare Muhammad ɓi Aboubacar e ɗon ɓawoɗon ɓi moye mbiɗen ɓi Ayyub, ɓawoɗon ɓi Sa'd, oɗon lencite ha lesdi Dimashq. amma ɓe mbi na ha wuro Dimashqa man o daña. Dimashqa gam to en ƴaman toye wuro man go woni hande, nanema kanjum wiyete capital lesdi wiyeteni Syrie. amma Ibnul Qayyim man woodi wuro wiyetego Azzara ha sera Dimashqa man ton o daña. amma ɓawo nde o fuɗɗi mawnugo, saaro en maako gaddimo ha lesdi Dimashqa man ɗo ngam o ɗaɓɓita andal. modibbojo man ɓe mbi o dañama hitande 691 bimana 691 hijiriya o daña. o mayna bo hitande 751 ha hijira nabijo alayhi salatu wassalam. to en piili saafi duuɓi ɗi o wuuri Ibnul Qayyim man ɓe mbi duuɓi 60 kalkal o wuuri. amma en tammi famgo duuɓi ɗi o wuuri to yimɓe feere nguura duuɓi 100, amma duuɓi man barka wala her maji bo, oɗo kam duuɓi 60 o wuuri. duuɓi ɗi ɗuuɗayi amma en tammi nan godede ko huwani dina bo Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala. amma lencitego maako ha inde ɗo Ibnul Qayyim ɗume wiyete sabab man? ɓe mbi ko wiyete sabab man gam woodi goto nder modiɓɓe ɓoyma en oɗo wiye Muhiddin Abul Mahasin, inde maako Yusuf ibnu Abdurrahman ibnu Ali ibnul Jawzi. modibbojo man o artu Ibnul Qayyim wurgo. kanko man ɗo ɓe mbi oɗon marino jangirde ha Dimashqa. jangirde man ɗo o waɗi ɓe ɗon jangina dina har mare. nde o maayi nane ma ha nder inde mama en maako ɗo na woodi Ibnul Jawzi. nde o maayi o acci jangirde man ɗo, jangirde man lencita her maako, kanjum naneten Ibnu Qayyim al-Jawziya. jangirde man nde ɗo wiye al-Jawziya, al-madrasa al-Jawziya. e ɗume hawti Ibnul Qayyim be haala man? e mbi ko hawti Ibnul Qayyim be haala man kam baba Ibnul Qayyim biyeteɗo Aboubacre man ɗo o laatake nder ardinoɓe jangirde majum. Qayyimul Jawziya ɗo bana zaman men jonta tawi mudir al-madrasa, mana ardiɗo jangirde. baba Ibnul Qayyim man nde o ardi jangirde man o ayni nde ɓe andiri zaman man ɗo to ardake jangirde e mbiye Qayyimul Jawziya. kanjum Ibnul Qayyim man to ɓe gaddi inde maako ɓe lencitamo ha deede ko babirawo maako ardino, ɓe mbiya Ibnu Qayyim al-Jawziya, bimana ɓi ardiɗo jangirde wiyetede al-Jawziya. malla bo ɓe keynitoro to ɓe gaddayi Jawziya bo ba jangu deftere waddi ha ɗo, malla mbiya Ibnul Qayyim bil alif wal lam daroɗa. to a waddi be alifi be laamu gam wala haaje gadda Jawziya kam. e to a waddi inde man nde wala alifi be laamu bo lencitande ha Jawziya Ibnu Qayyim al-Jawziya. ha ɗo man modiɓɓe mbi jangirde man nde lutti na ɗum jangirde timmude. modiɓɓe juurgari jangi ha jangirde majum madrasa al-Jawziya. jangirde man woodi wakkatire wonde waɗi juulurde henno nde sera jangirde man wuli. jangirde man bo nde wuli, amma ardiɓe julɓe worɓe ɓawo man kam pat ɗon moƴƴitina jangirde man, moƴƴitina ha zaman jonta man bo ɓe mbi jangirde man nde ɗon lutti ha lesdi Dimashq. juulurde ɗon yiɓa ha dow jangirde majum. ɗo dammuɗum ko pameten dede Ibnul Qayyim man ko ɓe mbirimo Ibnu al-Qayyim malla bo Ibnu Qayyim al-Jawziya. modibbojo oɗo mawɗo tedduɗo o jangi ha modiɓɓe ɗuɗɓe, ɓe limti ha tarjama mako modiɓɓe ɗuɗɓe o hoyi andal har mum. amma modibbojo mo ɓurata ɓarotirgo mo o lismi o hoƴi andal her muɗum o battini be muɗum man ɓe mbi Imam Ibnu Taymiya rahimahullah. Ibnu Taymiya kanum bo inde mum gongare Ahmad ibnu Abdul Halim al-Harrani ad-Dimashqi. Ibnu Taymiya nde wari ha lesdi Dimashqa man ɗo jangina ha julurde man ɗo nder fukaraɓe ɓuranɓe ɓadago Sheikhul Islam Ibnu Taymiya man ɗo Ibnu Qayyim al-Jawziya. nder maɓɓe Ibnu Kathir bindanɗo en deftere tafsiru mawde, kanko man bo ɗon nder modiɓɓe janguɓe ha Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya man o latti ɗum bahar, ɗum maayo ha andal.
modiɓɓe ɗuɗɓe warɓe ɓaawo maako man ɗo latti sabab andal maɓɓe ha ibnu taymiya man ɓe jangi. amma ɓe mbi ha fukaraɓe ibnu taymiya man fuu ɗo wala pukarajo maako ɗakkiɗo mo hooƴi andal maako ɗon hutinira rayuji maako yaake feere ñiicina rayuji maako ha defte. wala pukarajo maako ha nder fukaraɓe han ɓe mbi ba imam ibnul qayyim rahimahullahu taala. ibnul qayyim man woodi ɓe mbi defte ɗuɗɗe o windi. en dardo defte ɗe o windi be duuɓi ɗi o wurdi. allah waɗi barka ha duuɓi majum. en mbawata limtugo defte man amma limten yogamaje noon. nder defte ɗe ibnul qayyim o windi hoore defte man ɗo woodi deftere mawnde nde ɗon mari kaɓɓi 6 ɗaɓɓangol ngam o ɗon mari kaɓɓi 5 malla 4 fuu a tawan. deftere man nde ɗo wiye zadul ma'ad fi hadi khayril ibad, haala sira annabijo nde wolwanta diga fuɗɗam maare haala gare gam bat janga sira annabijo koca darsere, janga sira annabijo koca darsere. banniya deftere man nde timmi. nder defte maako ilamul muwaqqi'in an rabbil alamin ɗo nder defte imam ibnul qayyim rahimahullah. nder defte maako kadi bo deftere en bolwaninode ha ko sali ko ɗuuɗi shifaul alil kayre man bo ɗum deftere mawde. nder defte imam ibnul qayyim nder defte maako tuhfatul mawdud fi ahkamil mawlud ko larani haala ɓinguel dañagel en bolwanino ɗum ha ko sali. nder defte ibnul qayyim wo deftere wiyetende alfawaid haala fa'idaji tan nde wolwanta ɗo bo ɗum deftere. ɓe mbi dede no ibnul qayyim o windiri nde ɗo ɓe mbi to ɗo janga defte modiɓɓe ɗo to woodi haala o tawi kimmiɗini ka o winda ka ɗereji o winda ka ɗereji o winda ka ɗereji. nde o windi ɗereji man ɗi ɗuuɗi ɗereji man gurti wiyete alfawaid. deftere mawde kayre man bo fukaraɓe kam fu andi deftere man. defte man ɗuɗɗe nder maaje jala'ul afham haala wolwango dow salatu wadgo salatu do annabijo alayhi salatu wassalam. nder defte majum adda'u waddawa. woɗɓe nder modiɓe mbi asli deftere man gam inde mare aljawabul kafi liman sa'ala ani dawa ashafi ni inde deftere man. ibnul qayyim o windine kayre man bo nder defte man hidayatul hayara fi ajwibati lyahudi wannasara ɗo bo inde deftere kayre man bo nde ɗo wolwala haala dede yahuda en be nasara en dede no canjitiri dina maɓɓe. nasara en ɗo haaƴi annabi isa ɓi allah malla woɗɓe haaƴi annabi isa o allah. yahuda en kadalik o limti ko wolwanta ɗo bo ha nder deftere majum. wod deftere wonde o windi nde ɗo wiye arruh haala yonki tan deftere mo mawnde. nder defte majum hadil arwah ila biladil afrah. deftere man nde ɗo wolwala haala aljanna kayre bo to goɗɗo nasti aljanna noy ko wonata nder aljanna ko nandi be majum. nder defte majum ibnul qayyim o ɗon mar deftere ijtima'ul juyush al islamia. deftere man nde wolwan nde waɗan raddu dow yimɓe sanjuɓe dina allah wurtinɓe kuje ɗe ngalano zaman annabijo alayhi salatu wassalam bana jahmiya en be muattila ko nandi e maɓɓe. ɗo bo nder defte imam ibnul qayyim defte maɓɓe ɗuɗɗe en mbawata ha jonde men jonta ɗo limtiden defte majum ɗo seeɗa nder maje. ko gaddirɗen defte man ngam anden qima modiɓɓe ɓeɗo ko waɗi ha boliɗe patto en gaddi mbiyen ibnul qayyim wini ibnu taymiya wini ɗo ngam wala mas'ala ha nder mas'alaji dina kamarata haaje sey to a lortake ha defte maɓɓe a tawan mas'ala majum. wala goɗɗo wurtinanta en hunde ha dina jotta ɗo sey a tawan ibnul qayyim en bolwanino ɗum ɓoyma, sey a tawan ibnu taymiya en bolwanino ɗum ɓoyma. modiɓɓe ɓeɗo tedduɓe mawɓe ɗo yimɓe ɓiloroɓe maɓɓe lorto her maɓɓe lorto her defte maɓɓe janga defte maɓɓe ngam andal gongal ha defte man ɗo. to a lortake ha defte goɗɗe ɓoymaje man ma a tawata andal man sakko ha defte gondaɗe jotta kam. yimɓe men ɓe jottake derraɓe ha ɓe binda ha deftere maɓɓe ɓe mbiya masala ka ɗo min feni wolwango ka. to a lortake ha defte goɗɗe foti a tawata masala majum. haala kam wolwanɗen mana ɗanguɗɗo lorta ha defte aqida pat to a ƴami ɗume woni mana ɗanguɗ a tawan haala ɗo sey ka wara noon. deftere aqida to nde wolwanan haala mana ɗanguɗ kam fuu a tawan ɓe mbiya qala ibnul qayyim e ka taari kam fuu ka lorto dow ɗon. misal dow majum ɗo haala ibada dewal ɗume woni ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbu llahu wa yardah min al aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. ɗo ɗum moyi haala man ibnu taymiya ha jaaɗa ɓe molwani haala mana ibada kam pat a tawan
konngol man ngol taroɗa kam fu tawa ko moye wadda noon to winnan deftere yaali haala ibada wiya qala cheikhul islam salatako kanum enen manaɗa ngud bo to a lorake a defte tawhid to ɓe gaddan manaɗa ngud se goɗɗo man wadda qala ibnul qayyim rahimahullah modiɓɓe ɓeɗo derɗaɓe goɗɗo andata qima maɓɓe sey to janngani ɓe sey to andi defte maɓɓe sey to lorake ha defte maɓɓe laari fa'idaji gondaɗi ha defte maɓɓe amma en andaɓe ma sakko anden qima maɓɓe en joɗoto ha joole ha timma wasuji ha timma en nanata haala ibnul qayyim en nanta haala ibnu taymiya en nanta haala ibnu kasir hatta imam malik mo aƴeten en tokki masaba muɗum haɗo ma en nanta haala muɗum moƴami ahmadu bnu hambal imam shafi imam abou hanifa ɓeɗo mawɓe ha dina kam ko mbiyeten kam ɗalabatul ilmi ɗaɓɓitoɓe andal ɗo ɓe lorto ha defte ɓeɗo ngam min kam deɗe no gimi kam to goɗɗo ñawi ha duniya ɗo masalan koye mbiyata marad nafsi ñaw ko larani nafsu ñaw ko larani psychologie hakkilo mako ɗo ko yaya docteur en psychologie bo to lortake a defte ibnul qayyim ki an mo ngam ibnul qayyim deɗe ko o wolwani haala ibtila haala hoddirore be jarribore ɗo to a jangi a defte mako haala man heƴima ka de'itinte a wala haje jaaɓe dokke leɗɗe ɗo ɗanoɗa ko nandi e man modiɓɓe ɓe ɗo ɗum modiɓɓe mawɓe ha diina ɗum modiɓɓe allah eltiɓe waddiɓe nanema ngam ɓe hadamno diina man ngam ɓe jaggano diina man nda gurdam ɗa ibnul qayyim o wuri ɗum disde famarde amma deydey ko qaddamnani diina deydey ko huwani diina ɗo ɓuran deydey ko goɗɗo gurnoɗo goɗɗo ka duuɓi temeɗɗe ɗiɗi ha lesdi bo huwata ko o huwi nder defte ɗe o waɗi ɗo deftere ɗon mawde nde ɗo wiye nuniya ibnul qayyim nuniya ɗo deftere man diga fuɗɗam mare haala gare mare pat nde ɗo timmitira be nunu nde ɗon mari baytuji ujunere be goɗɗum to a jangide kam e wala masala ha dina lortotoɗa ha nuniya tawata masala majum inde masala ka marɗa haje ɗum fikhu ɗum tawhid ɗum sira annabijo alayhi salatu wassalam ɗum hadise kala ko marɗa haje pat to a jangi nuniya ibnul qayyim a faami nuniya man ɗo wala ko luttante ha masalaji dina ɗo nder deftere imam ibnul qayyim rahimahullahu taala o windi deftere ɗo tilimɗe nder maje madariju salikin deftere man ɗume nde wolwani madariju salikin nde ɗon mari kaɓɓi tati goɗɗo foti wiya ɗume nde wolwani ɗo ka dina fu nde wolwani la na dina fu nde wolwani no inde mare madariju salikin fi manazili iyaka nabudu wa iyaka nasta'in deftere kaɓɓi tati ko nde wolwanta iyaka nabudu wa iyaka nasta'in kanjum tan nde wolwanta mawduu mare unwan mare to goɗɗo feere wiyana en paɓɓi ha jiido en ɗo fassira jiido masalan goɗɗo waɗa fassirana en jiido lebbi tati goɗɗo wiya en paɓɓi jiido silminani yimɓe na bola kan kam iyaka nabudu wa iyaka nasta'in kanjum hoyi deftere kaɓɓi tati ɗo nder defte imam ibnul qayyim rahimahullah modibbojo oɗo ko molwan en deydey ko o huuwi o winni bat ɓako mbiɗen jonde meɗen ɗo nde heata en amma dammiɗinen ko marɗen haaje kam fukaraɓe lorto ha defte maɓɓe ha zaman men jonda to pukarajo wawata lorto ha defte ibnul qayyim ɗe fuu bo modiɓɓe koytinani en woodi modibbojo o winni deftere nde ɗon mari kaɓɓi ɗiɗi nde ɗo wiye almajmu'ul qayyim min kalam ibnil qayyim ni inde mare majmu'ul qayyim min kalam ibnil qayyim ko larani boliɗe ibnul qayyim tan woni a deftere man o waɗi nde bo dow mawdu'aji dow titirji ɗume ibnul qayyim wolwani haala zicri pat o wolwane ɗume ibnul qayyim wolwani haala salatu pat o wolwa o limta deftere man ɗume ibnul qayyim wolwani haala jarri boore an kam ko larani boliɗe ibnul qayyim nder modiɓɓe man bacre ibnu abdillah abou zayd rahimahullah marnoɗe deftere nde molwannoɗen haala tasbir on nde ɗo wiye tashihu du'a na kayre molwanten jotta kam kanko bo wari waɗi deftere inde mare taqrib ulum ibnil qayyim ni inde mare kayre bo to ande ibnul qayyim ɗuuɗi defte mako ɗuuɗi a heɓata pilitoɗa deftere man bo deftere man kam nde ɗon wayi bana fihris o waddane masalan haala zicri ɗo o waddane safhaji ibnul qayyim wolwani ha zicri pat ha defte mum hana zicri to a lortake ha zadul ma'ad kaɓɓol ka zawol
page kaza a tawan ibnul qayyim wolwani haala zicre o salatayo kadi bo madariju salikin page kaza kaɓɓol kazawol e noon o wiya masalan uddatu sabirin nder defte ibnul qayyim page kaza kaɓɓol kazawol to timminanima haala zicre ibnul qayyim wolwani kam pat o egga o dilla ha mawduu gonga deftere man bo nde hoytitani en deedey no lortortoɗen ha defte ibnul qayyim ha luggiɗinoɗen ha ande ibnul qayyim kocen deedey ko ibnul qayyim man wolwani ha defte muɗum pat derɗiraɓe dammuɗum ko mbiyeɗen ngam modiɓɓe ɓeɗo ɓe goodi qima wala andanɗo qima maɓɓe bo sey janganɗoɓe nder mawnugo andal maɓɓe deftere nde mbiɗen nuniya ɗo ha jotta nde heɓay goɗɗo sharhuɗo nde ha timmini woodi yimɓe kamani ɗum goɗɗo feere waɗa taliqat noon saalo noon dow timmina goɗɗo feere bo fuɗɗa heɓata timmingo cukle muɗum ɗuuɗa hakke dede ko sawa ha nder deftere majum ko woni dow meɗen gam lortoɗen janggen ande yimɓe ɓeɗiɓe saaliɓe wiyeteɓe salaf assalih nder maɓɓe man bako bolwanɗen imam ibnul qayyim rahimahullahu taala dede ko mareten haaje ka fuɗon ha defte maako ɗon ha defte modibbojo maako ɓuranɗomo mawnugo ha andal biyeteɗo imam ibnu taymiya rahimahumullahu taala ajmain ha ɗo man ko mbiyeten ngam dammuɗum man en bolwani haala ibnul qayyim e ragare man bo en bangini konngol ibnul qayyim ko wanginani en ko wiyete mana ɗangut ko woni ɗangut kam ase ko maccuɗo ƴatti ko wiyete keerol maccuɗo o ƴettake keerol masalan o mawnini goɗɗo deweteɗo o rewi goɗɗo gayalla ha o ɓurni ɗum allah malla bo dewal wala gaɗanteɗo ngal sey allah waɗanigal tana allah goɗɗo gaɗanaɗo dewal man oɗo yerdi ɗo o wiyete ɗangut nder majum goɗɗo tokkaɗo yimɓe tokkomo ummatore ɗo tokkimo oɗo andi bo dow ko yimɓe tokkimo ɗo ɗum erde yimɓe ha tokkomo dow erde man oɗo yerdi ɗum oɗo man o wiyete ɗangut nder majum ha ɗo wi goɗɗo ɗowanaɗo yimɓe ɗo ɗowanimo ko ha yeddugo allah o andi bo hunde nde wi yimɓe kuwa kazaɗo ɗum tikkinan allah amma be man fo oɗo yerdi yimɓe ɗo ɗowanimoɗo dow majum on man bo o wiyete ɗangut ha ɗo ibnul qayyim nde o timmini man ɗo o wiyata wat ɗawangitu kathirun ɗangutuji kam ɗi ɗuɗɗi to en mbiyen limtan ɗo ɗangut ɗo ɗangut ɗo ɗangut ɗo ɗawangit kam ɗuɗɗi ha ɗo duniya ɗo amma o wi ru'usuhum hamsa hooremaji kam joyi kocen joyi ɗiɗo to en paami ɗiɗo hooreji ɗangutji joyi ɗiɗo luttuɗi kam fu cornoto les ɗon aran kam o wi iblis lanatullahi alayhi lanahullah iblis ngel allah naali kangel man ɗum hoorejo ɗangut ngam ngel rewama ga e allah iblis nane ma nde jawmirawo tagi annabi adam alayhi salatu wassalam o umri malaika en cujidana annabi adam allah wi fa sajada almalaikatu kulluhum ajmaun malaika en ka fu cujidi amma illa iblis sey iblisa kam ngel sali sujidid ko kangel kam istakbara ngel mawniti ngel wi allah min kam be yiite takɗami annabi adam be loope takɗamo no yiite bo sujidanta loope ngel mawniti ngel sali sujidid ko allah naali ngel fartingel ngel dilla amma ha yeeso allah man ɗo ngel huuni ngel wiyata la uhriyannahum ajmain kala jeyaɓe maɗa warɓe ha dow lesdi ɗo pat mi ernan ɓe sey goɗɗo on mo kisnuɗa kanum kana wawata mi erna ɗum ni kam iblis wal ɗum konnejo meɗen diga yeeso allah ngel efti konnagu ɓe babirawo meɗen be enen zurriya annabi adama on pat ngel efti konnagu ɓe meɗen ngel ernan en sey mo jawmirawo hesti iblis man nde ngel wari ha dow duniya ɗo be ngel ɗo erna ɓiɓɓe adama en fuu be endam allah dow meɗen allah neli annabo en kadi bo ɗon pinditina en haala iblis allah cenɗo wiya en ha ayaji goɗɗe iblis man ɗo aduwullakum o konnejo moɗon o konnejo babirawo moɗon fattahiduhu aduwa jogitemo o konnejo ta gaɗemo ɗum kenniɗirawo ta gaɗimo o ɓadiɗo ta ndewemo gaye allah allah wi bana ko wiya wari ha suratu yasin alam ahad ilaykum ya bani adama alla tabudu cheytan min ho ay alkawal dow moɗon onon ɓiɓɓe adama en ta ndewe cheytan na walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun iblisa ɗo ngel erni yimɓe artuɓe on jilji ɗuɗɗi ummatoje ɗuɗɗe na onon tan cheyɗan arti ernugo na onon tan arti onon man on marata hakkilo
gazitinoroɗon be artuɓe be saliɓe onon manta sheyɗan man ngel erna on. haɗo man Allah wiyan en sheyɗan kam ɗum konnejo men, kala ko sheyɗan wi en kuwen kam patta kuwen ɗum, ngam ko Allah waddi ko annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waddi wi en ɗo kanjum woni dina. amma to sheyɗan kanum man ɗo wari ha sottina en dow lawol ngol gonga yara on ha lawol ngol fewre ɗo ta jaɓanen sheyɗan. bako wari ha hadisul qudusi jawmirawo subhanahu wa ta'ala o wi khalaqtu ibadi hunafa, mi tagi jeyaɓe am ɗo ɓe mi yiliɓe ɓe acci shirku. mana fitra ɓi adama ba Allah cenɗo fitrata llahi allati fatara annas alayha. fitra to a ƴami ɗume wiyete asli ha ɓi adama? tawhid na shirku ko woni asli ka tawhid. Allah tagri ɓi adama do tawhid, amma Allah wiya hadisol qudusi ngol mbiɗen ɗo o wi fajtalathum shayatin, sheyɗanuji ngari mi yillini ɓe accini ɓe rewgo Allah feere muɗum gartiri ɓe ha rewgo gaye Allah. haɗo man holli sheyɗan man ngel accay en ha jonta ngel no erna en. Allah cenno kanjum o wiyata ha ayaji mako ɗuɗɗe afatattakhidunahu wa dhurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Allah cenno wiyata kadi on jogititto sheyɗan be henniɗiraɓe sheyɗan, huudoɓe be sheyɗan, huudoɓe be ginnaji, jogitoɗon ɓe ɗum walloɓe gaye Allah, alhaali bo ɗum konne en mon. Allah wi on sheyɗan ɗum konnejo moɗon, e tokkiɓe sheyɗan bo pat ɗum konne en moɗon. ɓaawo ayaje maɓɓe banginani on haala sheyɗan, sheyɗan ɗum konnejo moɗon. ɓaawo man garon jogitoɗon sheyɗan ɗum kenniɗirawo, ɗum sobajo, ɗum ballowo. ɓaawo ɗon garon jogitoɗon sobiraɓe sheyɗan, buude en be siroɓe wiyoɓe yimɓe ko mbirni ayan dow majum. ɓeɗo man pat garon jogitoɗon ɓe ɗum kenniɗiraɓe ga e jawmirawo, kamɓe man ɗum sobiraɓe sheyɗan, ɓe gondan be sheyɗan. Allah o yiɗi wigo en ha ayaji ɗeɗo sheyɗan ɗum konnejo meɗen. ko woni dow meɗen kam jogitoɗen sheyɗan ɗum konnejo. na sheyɗan man tan, kala wonduɓe ɓe sheyɗan man pat, tokkiɓe sheyɗan man, jaggantoɓe sheyɗan man, huwanoɓe sheyɗan man ko yiɗi. yaake feere sheyɗan man ngel wara ngel wiya goɗɗo to a yiɗi hami humtane haaje maɗa kazawa kam sey juula bila nagarɗam, malla bo juula bila senuwe, malla bo hande ɗo juula aɗo hucitigal hirna, malla juula alhaali maɗa aɗo ɓornotiri be janaba. goɗɗo gaaɗo banni man ɗo o nassan nder awliya'u cheytan, ngam mawnugo sheyɗan, hallugo sheyɗan, hollugo en sheyɗan man ngel hooreyel ha ernugo ɓiɓɓe adama en. kanjum modibbojo oɗo o waddi haala man, o wi to a ƴami ɗum moy wiyete hoorejo ɗawanguita ha dow duniya, ernoɓe ɓiɓɓe adama en ƴattotoɓe keeri Allah kam iblis, kangel wiyete sheyɗan la'anahullah, jawmirawo naalingel. e ko ɓe mbiringel sheyɗan foti ɓi adama o waɗa ƴamol, ɓe mbi sheyɗan man ɗo mushtaqqun min shatana. shatana man ɗo modi ɓe ɗon mbiya wadgo fasikare, ngam Allah wi ha ayaje goɗɗe fa fasaqa an amri rabbihi. sheyɗan man ngel lusti ha umrore jawmirawo, ngel acci ɗo wanago Allah, kanjum Allah wi ngel sheytan. sheytan ɗo bimana ngel lustake ha umrore Allah naali ngel, dayni ngel ha enɗam muɗum, nde ngel sali ɗo wanago Allah, ngel sali sujidango annabi adam alayhi salatu wassalam. ɗo man ɗum hollanen ase wanginango en sheyɗan man, iblis man, kange ngel wiyete hooreyel ɗawanguiɗ ha dow duniya ɗo. jogitoɗen sheyɗan man ɗum konnejo meɗen hoorejo, ndentoɗen sheyɗan majum. annabijo alayhi salatu wassalam o wanginani en ha hadiseji ɗuɗɗi deydey laabi ɗi moltortoɗen sheyɗan. qul huwa, naasi, falaki, kanji ɗin mbiyete muawwidatain, ayatal kursi. ha annabijo alayhi salatu wassalam handi en ha hadiseji goɗɗi to magariba waɗi ta acce derke en moɗon cankito. annabijo holli en ngam wakkatiyel man ɗo shayatinji cankititto. ɓinguel to sangiɗake wakkati man ɗo fija, ɗo huwa ko waɗata, ko waɗa haaje muɗum firlito galɗo ɗo, wakkatiyel man foti ɓinguel man ngel fotta be sheytan, foti ngel fotta be soje en iblis, be soje en ginnaji. wakkati man foti soje en man ɗo soje en man ɓe torra ɓinguel ngel ɗo. laabi ɗuɗɗi annabijo wanginani en dede no ndentortoɗen shayatinji, dede no moltortoɗen shayatinji man. en ɗo toro jawmirawo subhanahu wa ta'ala o daytina en fitina iblis, o daytina en bo fitina zurriya iblis fu ko wari ɓaawo iblis man, ngam Allah o tabitini ha nder alquran
afatattakhidunahu wa dhurriyatahu. ha aya kaɗo man allah holli iblis wodi dhurriya, kangel man bo ngel eftotiri alkawal be allah, allah maynatangel, sey ngel erna deydey ko ngel wawata kam ha dow duniya ɗo, ngel juutan balle. ko woni dow meɗen kam anditen kangel man ngel konneyel allah, ngel konneyel meɗen. konnagu man bona hande ngu fuɗɗi, diga nde konnagu man fuɗɗi diga duniya jooɗo, diga babirawo meɗen konnagu man fuɗɗi. ngam allah bana woluyi ha suratul araf, sheyɗan ɗum konnejo babirawo moɗon annabi adam, yanziu anhuma libasahuma. allah cenɗoyi sheyɗan man ngel wari ngel essi annabi adam be dadirawo meɗen hawwa, ngam ngel ittinaɓe lumce maɓɓe, ngel wiɓe ñaame lekki ɗo, ngam on keɓran ɓe ñamgo lekki man ɗo laamu. nde ɓe ñaami lekki majum ni lumce maɓɓe pat itti. diga ñande majum konnagu man ngu waɗi, ngam ɗum gañani sheyɗan man sakki ha nder ɓernde muɗum. nda ngel woodi darja, allah umrangel ngel sujidana tagadi lesdi ngel ɗon laara ba annabi adama alayhi salam. nde annabi adama maayi bo konnagu man jokki ha ɓiɓɓe adama en. sheyɗan man ngel ta'ata gikke, sheyɗan kanum man ɓe mbi sheyɗan kanum man découragé tako. foti ɓi adama huwa kuugal duuɓi 3 duuɓi 4 duuɓi 5 duuɓi 10 duuɓi 100 o décourage o acca kuugal, amma sheyɗan découragé atako. sheyɗan foti waɗa hunde hande, awande hande, amma ɗon rena résultat mare ɓawo duuɓi 100. ɓillatangel kangel kam, ko ɓawo duuɓi 100 duuɓi 100 woodi yimɓe 10 nder ummatore annabijo muhammadu ngel heɓi, ngel erni bo halas, wala muskila kangel kam. nde ngel wari ha ngel erna yimɓe bo, na be hoore magel ngel dari derɗaɓe, na sheyɗan darɗo wiya yimɓe ngare naste yiite ngare nasla. en daro sheyɗan be ƴoyre ngel hoo'i nder meɗen enen ɓiɓɓe adama en man ton ɗo, ngel waɗi yimɓe man ɗum balmol dow men. ɓiɓɓe adama en man daro, ɓe daro kam to en gi zahiri maɓɓe alamatu sala, zahiri laab gooɗa ɗo wangi ha yeeso. a tawimo kam nda kulo allah timmidiɗɗo, jogoto tasbirwol, ɓorno lumce boɗɗe, yawa wara ha juulurde, jooɗo ha saffuwol aranol, amma to ferwi nder jemma ñiɓre gam andi ko huwata. deydey ko sheyɗan man huwata o pat o waɗan, wiyatamo nda wat kasajum be kasajum o waɗan. hatta jemma man ka sheyɗan wiyan mo o itta lumce fuu, o daro mere ni non ɗuuɗi ko yimɓe ngara tawtora goɗɗo ha kare furɗo dari yiwo, goɗɗo fiya far mota malla farmo bilet dow mako o dogga. ɗona ɗum modibbojo wane go ɗum kanko man wala kaye fiyer majum, ngam ɓi adama lattiɗo waliyun min awliya cheytan, kanko man wala kaye fi o meɗina hoore mako banni o toskina hoore mako ha yeeso cheytan. ɓi adama mo toskinta hoore muɗum yeeso cheyɗan kam ɓi adama marɗo tawhid muwahhid, goɗitinɗo jawmirawo subhanahu wa taala, ngam oɗo andi wala mo o sujidanta, wala mo o ɗowanto, wala mo o tuƴanto sey allah. to mari ɗum ɗo bako mbinoɗen ha ko sali cheyɗan man ma ngel hulanmo, ngel ɓadatako mo. amma mo mari nakkasa ha tawhid mum kanmo kanko hoyi contrat ɓe cheyɗan, ɓe jogotiri ɓe cheyɗan. nder maɓɓe man jogotirɓe ɓe cheyɗan man ɗo, kanjum ha ɗo modibbo on oɗon limta nder ɗawanguit ɗiɗaɓo man o wiwa man ubida wa huwa rat, goɗɗo on dewaɗo ɗo yerdi, yimɓe ɗon ndewamo, kanko bo ɗangut. amma to hawla to ɗangut man ɗo sey ɓe sharɗiji ɗiɗi. sharɗiwol aranol kam o rewe, ɓawo to yimɓe ndewimo bo ɗo yerdi bo, amma to ɓe ndewaymo o lattata ko ɗangut, malla bo to yimɓe ndewimo o yerdaki o lattata ko ɗangut. nder misal man annabi isa alayhi salatu wassalam, annabi isa ɗo nasara en naɗo aaƴa kanko wiyete deweteɗo gaye allah, isa ɓi allah, ɓe cuhidanan annabi isa bana ɓe haƴata. ngam man en mbiyan annabi isa ɗangutna, en mbiyata ɗume waɗi en mbiyata o ɗangut? ubida lakinnahu gayru radin, o rewama kam amma o yerdaki. nder maɓɓe ba useyru ɗo na yahuda en ndewimo gaye allah, amma en mbiyata useir ɗangut. ɗume waɗi en mbiyatamo o ɗangut? ko o dewaɗo bo lakinnahu gayr radin, o yerdaki kam. ni kam to ha goɗɗo man o latto o ɗangut ɗo, yimɓe ndewamo, o andi yimɓe ɗon ndewamo bo o yerdo hunde majum. to kuje man ɗeɗo ɗiɗi man ɗe kawti ɗo, o lattake ɗangut timmi kanko bo. misal nder majum goɗɗo oɗon jooɗi
yimɓe ngara ha calamo noon diga nastugo ha dammugal goɗɗo ka ɗo dasatine noon ɓamtata ko laaramo ngam ɗo ɗum walojo Allah dey sehujo nder sehu en to a ɓamtake a laarimo ɗo ma bana a usti darja maako to a nastiɗo diga dammugal noon aɗo dasoni noon ha ngara dokkamo jungo woɓɓe kam ɓuri darja hokkego jungo ma aɗo dasoman ɗo ni noon gurtoɗa en andi ɗum derraɓe foti ɗum ɗo waɗe ha men foti ɗum ɗo waɗe ha nokkuje goɗɗe kam to goɗɗo man nasti modi bo on ɗo joɗi dow korowal ɗo o sujida bana je takkedentine men ha lesdi cujidanenen Allah ɗo banni goɗɗo feere kam wara sujida sam ummo dilla kanum kam goɗɗo feere bo wara sujida ummo dilla goɗɗo feere wara sujida ummo dilla irin ɗiɗo ɗiɗon ha ummatore julɓe amma e mbiyata moloye enen kam kawten kalimawol julɓe kawta latto kalimawol maɓɓe gotol ta woni kuje ɗeɗo ɗe gaddan fitina to ɗo juulani soyi to jullani halas la en kawtan kalimawol julɓe amma dow toye kawteten ngol alal haqqi wal huda dow gonga ɓe kanda dow deftere Allah ɓe sunna annabijo irin ɗo ɗon ha nder ummatore no ummatore jalorto derraɓe goɗɗo on oɗo joƴini hoore maako darja Allah yimɓe ɗon ngara sujidanamo woɗɓe kam kirsananmo togantomo ga e jawmirawo goɗɗo gaɗo banni oɗo yiya yimɓe ɗo cujidanamo ɗon ndewamo ga e jawmirawo oɗon yerdi huwa ɗaguɗɓe mbi oɗon nder ɗawaguiɗ kuje dewaɗe ga e jawmirawo subhanahu wa taala amma goɗɗo man to o yerdaki yimɓe gaɗanimo ɗum noon oɗo yankira dow yimɓe o anda ko nandi e man ɗo man kam o wiyatake ɗaguɗ ba ko gadduɗen amsilaji annabi isa alayhi salatu wassalam bana usair bana modiɓɓe woɗɓe foti modibbojo o mawɗo o marɗono diina bana ɗariqa en ɗon nana qadiriya na woodi ɗariqa e mbiyata qadiriya ɗariqa man ɗo ha toye ɓe lencini to ha abdoulqadir aljilani abdoulqadir aljilani bana ibnu taymiya wolwi ko nande e maɓɓe ɓe mbi kanko kam o fonday ɗariqa man innama ɗum modibbojo nder modiɓɓe sunna tedduɓe woɗɓe nder modiɓɓe mbi nder modiɓɓe tedduɓe amma nde o huuli Allah ɗo to waɗani yimɓe do'a zaman maako do'a maako jaaboto nde o maayi yimɓe jogiti hawrire maako nde rewetede ga e Allah oɗo o wiyatake ɗagut ko waɗi ngam na gite maako ɗum waɗi yimɓe ɗon gaɗa ɗum oɗo yerdi mo mbon wande ɗagut kam yimɓe ɗon gaɗanamo ɗon ndewamo ga e Allah oɗo yerdi hunde man oɗo yiya ɗum o yankirta ɗum dow yimɓe ko mbiyeɗen ngam sanotirgo ha diina garɗum hofnotirgo ha diina garɗum amma ta ƴattinen hunde fuu kerel mum to en gari ha caɗel goɗɗo ba en cujidan kanjum man ɗum sahata ko diina ɗum woɗay